yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris leydi France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jamala wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko alkamisa balɗe capantati lewru sappo ɓuuru hitande ujunnaji ɗi e nogas e joyyi yo jaame kisal wone moɗon ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo subaka Sénégal. Babacar Fall jaydiyanke radio futur média nangganoɗo hanke subaka accitama e jamma he caggal nde o heeɗa Maimouna Ndour Faye kañumne ko jaydiyanke omo heddi e nanggule ha joni ɓe jaydiyankoɓe ɗiɗo fuu nanguira ko saabu yewtere nde ɓe waddi e biyeteɗo Madiambal Diagne o du ko homme d'affaires pelle lundiɗe société civile daraniɗe hakkeji yimɓe kolli mette mumen eɓe jogori wadde jonde hande kikiɗe. Cameroun jam arti kono caɗele waɗi caggal sumgo horeya ko leydi ndi hewɓe maayi hen ko heewi kadi bonnama e nder guure mawɗe leydi ndi ko limore nde balɗe ɗiɗi seppoji e poɗodiral kono kadi e bonnere mayn garti oɗo kabaru fandare nde ko artirde jaam énergie wal Grand Lac haɓade caɗele neɗɗanke to funnague république démocratique du Congo e leyɗele koddaɗe ɗum waɗi batuna waɗa hande to Paris e ballodiral Togo e dental leyɗele Afrique. Tedduɓe bisimilla mon. On calminama on jurama bisimilla mon e ley kabaruji ɗiɗo e Sénégal puɗɗortoɗen goto e jaydiyankoɓe ɗiɗo nangganoɓe accitama o wiyete ko Babacar Fall o hooti galle makko hanki jamma caggal nde tefoɓe ɓe keɗimo hanki o ñalli ko toon to commissariat. Maimouna Ndour Faye kañum waali jamma muɗum ɗiɗaɓo e ley nanguere o nanggano ko hecci hanki jamma nanggule mabɓe waɗi ko caggal yewtere nde ɓe mbaddi e biyeteɗo Madiambal Diagne o du ko jaydiyanke kono kadi ko homme d'affaires wonɗo e yitere e saria toon to leydi France lundongo société civile e pelle daraniɗe hakkeji jaydiyankoɓe kolli mette mabɓe e ɗe nanggule keɗoɗen noltodiraɗo men Dakar Fadimasi. Babacar Fall yalti police ko nde yamdi nogas yawtinde ɗum ko caggal nde o ñalli e juude policier ɓe allarba hanki o foof kanko e Maimouna Ndour Faye jayniyanke gardiɗo 7TV. Maimouna Ndour Faye nanga ko talata jamma te ha joni o pitaka fawgol mabɓe jungo kamɓe ɗiɗo foof yowiti koye alhaali Madiambal Diagne joom julago Sénégal naajo kanɗo ñawede dow e nder leydi ndi te ha joni omoni to leydi France. Ko talata jamma Maimouna Ndour Faye waɗi yewtere e Madiambal Diagne to télé makko 7TV kono yewtere nde jofani gendarmerie naati toon taƴi yewtere nde nawimo subaka janggo mum Babacar Fall jeyniyanke to radio RFM nodditi Madiambal Diagne yewtidi e mum nde o jofni nde koye bureau mum police tawimo nawimo ɗum noon addi dillere e jayneji Sénégal koye ɗum ɓe ñalli haalde hanki lundiɓe ɓe e pelle civil en kadi mettini no feewi e nanggugol jayniyankoɓe ɗiɗo ɓe pelle jayniyankoɓe ɓe pelliti ni seppude hande to natirde jaynde 7TV. Fadima Sy, Dakar, RFI.